على الحبيب خير الأنام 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 طال الباد علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لنا مرحبا يا خيرات وله لا شريك له ما دعا bandiraɓe musidɓe tedduɓe julɓe to gonɗon aduna foof oɗon calmine oɗon juure oɗon nelde duwaw ka zalika oɗon ñaagui duwaw e hande ɗe dadi nanɗon on gandi eɗe jeese ɗe jiiɗon oɗon gandi tigui ko almuɓe ko soldateɓe dariɓe dadaniɓe hono khalifa mo gardamo ceerno Alpha Aliou Thiam radiallahu taala anhu ɗo e junggom nano eɗe gonɗo e ceermo Mouhamadou Bocar Ly rewi hen ko ceerno Abdourahmane Sow caggalam ɗo woni ɗon ko ceerno Khalid Sangot ɗo e junggam ñaamo ceerno Moustapha Thiam en rewi hen ceerno Mahmoudou Thiam gonɗo dowo e o e banggue junggo ñaamo ceerno Mamadou Lamine Kane bandiraɓe musidɓe tedduɓe gonɗen koye haalande yimɓe e heblugol gonɗen gaam daranade ziyara men mawɗo mo Allah rokkaten wadde hitande kala e bawɗe mum hikka so Allahu lamɗo jaaɓi eɗen mbaɗa ñalɗi ɗi mawninde khalife o mawninde ceernajo o mawninde mo gaddam o e aduna o foof nde wawa arade e dow jaam tawtere oɗo ziyara e hoto e dow jaam kal duwaw baro dowiɗen Allah wawa ɗum jabade bijaye rasulullah indallahi joni ala mbatten so wona dokken soldateɓe almuɓeɓe ɓe dokken jimol faade khalife o ceerno Aliou Thiam radiallahu taala anhu يا حبيبي يا محمد كن طبيبي يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي alhamdulillah rabbil alamin allah subhanahu wa taala eɗen juule e rasulullah tedduɗo mouhamadou rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam joni musidɓe tedduɓe julɓe alano mbatten so wona keɗeɗen ceerno Khalid Sangot o wawa haalanden ñalɗi ɗi ziyara watte o wawa haalande yimɓe holde kabaruɗɗi gonɗen ko fati heblande oɗo ziyara mawɗo mo ceerno Aliou Thiam waɗante hitande kala bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa en jetti Allah enelaɗo mum en jetti seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu en mbi alhamdulillahi rabbil alamina en joɗinoma ndeɗo jonde rawane en ñaguinomo yo Allah hokki en tawede mo wuuri Allah hokki en tawede mo wuuri enen foof eɗen celli eɗen kisi ewa sababu ndeɗo jonde ko alhaali ziyara gueɗo meɗen ceerno meɗen khalifa lomtiɗo Allah e dow leydi muɗum o lomtiɗo e sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o lomti Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu e sirrulawol muɗum he ewa ko alhaali ziyara makko jiɗɗen teddinirde julɓeɓe hunde ndeɓe kumpaka hunde kadi ndeɓe jeebaki hunde foof ene haqqillaji mabɓe ko ɗum woni ko jiɗɗen habrude julɓe ewa ziyara o yonti saaha makko heedi so Allah newni so Allah hokki en tawede ko ñande jeegom avril e ñande 7 avril ñande hen woni ziyara o
ewa julɓeɓe yo gar e jaam tawa ene jaam kota e jaam ene kiisi ɓe goppa ene jaam eɗen kiisi ewa julɓeɓe fo ene bisma hen ene jaɓɓa hen dendagal wursoguinaɓe e dendagal alam o e kala julɗo ɗo woni biyaw aɗa achhadu an la ilaha illallah wa achhadu anna muhammadan rasulullah ene bisma e ziyara he ziyara o eɗen gandi ko ɓuural eɗen gandi ko julɓe fo ndendi pooti hen nde wonno ceernajo o ko noon allah waɗinimo ko ceernajo labɗo reedu ko ceernajo tedduɗo ewa hay goto humpa gueɗe makko nde wonno kanko dendagal gurnam makko o wurani ko allah o wurani ko nelaɗallah o wurani seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala anu ɗum noon ziyara o ko enen fo ndendi enen pooti hen wursoguinajo emi wona wursoguinajo deyaɗo e Sénégal emo jaaka e Sénégal ziyara o fo ko ziyara meɗen julɓe fo no mbiya bisimilla muɗum ewa enen wursoguinaɓe noon no kewɗen wiide ni kalifumen allah hoɓɓe aroɓe ɓe kalifumen allah julɓeɓe foof nde wonno ko enen jeeyi teddugal ngal ko enen tawa eyyi tawaɗo noon ko kañum tinnoto tinno nder e boowal hoɓɓeɓe soɓe gaari jaaje nenɓe no kewɗen wiide ni no ceernajo o yiɗirini hoɓɓeɓe ɓe garata koye dow inde makko soɓe gaari e dow inde makko noon enen noon ken leñol makko ken yimɓe wuuro makko ken jibinande makko ɗum ɗon tinnoɗen hoɓɓeɓe soɓe gaari teddinenɓe nangguen goto fo fodde muɗum ewa joƴinen ɗum nde foti joɗade ɗo cuuɗi meɗen guitten dokkenɓe galleji meɗen guitten dokkenɓe fodde no ceerno heewi wiide ni ceerno jeeyi hoɓɓeɓe hoɓɓeɓe koɓe hoɓɓe allah ɓe gaɗa ko notade noddado allah ɓe nora gaari ko notade jeeyaɗo allah kono on noni no allah waɗiri ceerno Aliou Thiam ko noon allah hokkirimo ɗum noon wursoguinaɓe wursoguinaɓe kamɓe foof kamɓe jeeyi ziyara o wona debbo wona gorko wona cuhalel wona mawɗo ziyara o en gona hoɓɓe hen eɗen gandi no mbaɗanen kal hitande hikkitali ɓennuɗe foof ene fewanno yo allah hokki en kadi tawede fewa ha ɓuuri ko fewanno ko ewa ɓe gaɗaɓe tawa ene jaam ɓe kootae jaam ɓe goppa ene jaam barke seydi Cheikh Tidiane radiallahu taala barke ceerɗo men ceerno Aliou Thiam ko ɗum wonno sababu jonde bandiraɓe juuɗe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wabarakatu alhamdulillah rabbil alamin caggal bismade e erade julɓe wonɓe aduna foof ne garata e dow jaam tawa yimɓe dow jaam koto gaccene dow jaam ceerno haali sangoɗo waɗi joni en duɗinat konngol to ceerno Mahmoudou Thiam o wawa haalande bandiraɓeɓe golle ɗe dayiraji gonɗe wurso fo no fotiri ɗi goni e dow mum gaam heblnade hoɓɓe aroɓe ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe julɓe min calmini on min juurima on e kala nokku ɗo gonɗon e moni e moon foof emin mbiya ɗum ɗo woni eno woniri foof yo jaam allah won e mum alhamdulillahi rabbil alamina en jetti allah juƴƴinnoɗo en ɗo rawane ɗo ɗo saaha hono ndeɗo jonde wurni en ha hikka kadi o addi en ɗo o juƴƴinte kadi en juƴƴinen kadi ndeɗo jonde eɗen kaala hono ko kaalnoɗen rawane ko en jettiri ɗum allah en ñaguima allah subahanahu wa taala kadi yo allah rokku en joɗade ɗo kitali limti limtinde eɗen kaala haala oɗo ziyara no ganduɗa ko ziyara ceerno meɗen khalifa meɗen wasila meɗen alpha Aliou Thiam ɗo e Wourossogui ko ɗo e Wourossogui o jeeya kono alhamdulillahi rabbil alamina nafoore makko koko humni alam o foof koko humni aduna o foof ɗum yimɓe ɓoy foof ene gandiri noon ko ɗo noon allah joƴinimo e wuuro he koni nafoore makko e duwaw makko e barke makko koko huftidini aduna o foof eɗen ñagonoma allah juurde balɗe e battande moƴƴe enen e makko foof yo allah waɗino par que Cheikh Ahmada Tidiane caggal ɗum ceerno Abou no mbiruɗani ko hono noon tan ziyara o hankkatine woni koye heblede ma won joni lebbi ɗiɗi ɓennuɗi wursoguinaɓe rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe dairaji ɗi ñalam foof koko nodda mais pour wadde heblade heblanade ziyara mo ganduɗa koye mum paɗino kamɓe foof ɓe keblima inchallah taala wursoguinaɓe foof ne keblima dendagal dairaji ɗi guila no mbimini sukaɓeɓe worɓeɓe rewɓeɓe e mawɓeɓe kamɓe foof dairaji mabɓe ñande foof ko noddugol pour heblanade ziyara ceerno Aliou Thiam ha yettima hande ɓe gonɗen ɗo alhamdulillah rabbil alamin kamɓe foof ɓe keblima ɓe paari ɓe pewni nokkuji ɗi ganduɗa ɓe ɗamini ɗen arde ɓe so gaari taw ko ɗon on saaha jippinte ko ɗon foftoto ɗum inchallahu taala parnama nde wonno hoɓe wowɓe jaɓɓade hoɓɓe e kala hitande ɗum waɗi mataw ko wiite ko tan ko siftinorde tan kam koni wona wonde ɓe ganda kamɓe kam alhamdulillah rabbil alamin wursoginaɓe e hande o saaha ɓe kalantake hono hoɓɓe jaɓɓorte walla hono waɗirte eyyi nde wonno fodde duuɓi poɗɗini ko hen ɗo goni e ɗum waɗi ko siftinorde tan koni eɓe gandi no waɗirte enen ɓe mbi tan yen ɓeydo tinnade tan yen ɓeydo tinnade tan ene tinnino kono yen ɓeydo tinnade
kadi mbiɗo wasiyo kadi dendangal bandiraɓe ɓe ha tengti guro ngo eko takki guro ngo ɓe ganduɗa wawɓe arde kawra e dowuji ɗi ɗum kadi ko hunde moƴƴere no fewi e nde wonno ziyar o so yettini hen fodde balɗe sappo walla yontere dowuji mawɗi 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 mbatte hen tik on saaha woni ziyar haqiqa o eko balɗe sappo ɗeɗo ko ɗen woni ziyar haqiqa o sabu nden dendangal ko duwte dendangal ko ceerno yiiɗi ko nden o saaha o duwoto so duwanima ɗum noon ko arɓe tawtorede ɓe e jogorɓe arde ziyar ɓe ko ɓen fo jii duwawo ɗum waɗi duwa o omo hirjina pour tawtorede kala mo ala gantu kam ene ɗo e wuuro he walla ene saraji wuuro he ene wawi arde tawtore dawa ara tawtore ziyar o tawtore duwuji ɗi so gasi hoota rutto e golle mum ɗum ko hunde moƴƴere no fewi no fewi eɗen ñaga ene mbattin haqqillaji men no moƴƴi ko hunde moƴƴere nde weɓani kadi hebde e caggal ɗum kadi almuɓe ɓe ummo dairaji ummotoɗi e nokkuji goɗɗi ha e leyɗele men guine en guine bissaw en guine konakiri en gambi en mali en ha nigéria ɓe sen mbi eɗen gim tam alama fo ala foti ɓe gummorta ko eɗen gandi kamɓe foof eɗen ñaganoɓe allah moƴƴere nde allah addataɓe e jaam allah addataɓe e jaam ɓe newwe soɓe gari ɓe tawa en kadi e jaam allah ɓennina ziyara o no jiɗirɗen ni no jiɗirɗen no ɓennirno rawani ni allah hokka en hikka ɓuura ɗon allah hokka en hikka ɓuura ɗon omo wawi ɗum yo allah waɗan en ɗum yimɓeɓe foof kala garɗunoɗo e haaju allah humta haaju mum kala garɗunoɗo e rafi allah sellina rafi mum gam barke ceernajo o gam barke ceernajo o gam barke ko duwate ko allah waɗan en ɗum kamɓe foof ɓe koota e jaam ɓe tawoya jaam ɓe gacca en kadi e jaam yo allah waɗan ɗum barke cheikh Ahmad Tidiane matawa min gabɓiɗin to ɗoyana tan kadi wasata musidɓe woɓɓe kadi yidɓe ɓeydude hen ɗum noon bandiraɓe foof bismama kamɓe foof ɓe mbiyama bisimilla mabɓe bisimilla mabɓe e wursoji bisimilla mabɓe e wuuro mabɓe inchallahu taala musidɗo moon Mahmoudou Thiam assalamu aleykum warahmatullah assalamu aleykum warahmatullah assalamu aleykum warahmatullahi taala wa barakatuhu min gona haaliyankoɓe kono il faut labude min kaali hen ɓayde wiyama ceerno Aliou Thiam fo min wawi fof min beddo hen rsee ko adi fof mbiɗa ñaago dayiraji wuuro ngoɓe tinno no fewi ko arɗo ko machallah ma ar no fewi tinnen e ziyare he darɗen hen dartin darɗen hen balle men e jawɗele men kala joguiɗo hen yo ƴettu waɗe hen joguiɗo guertogal ha gueelob yo waɗe hen koko allah lomtinta oɗo ceeranto dariɗo hande tawi a yiiɗimo alhaali ma gasi ta waɗi hen kadi alhaali ma gasi ɗum noon allah hokkiti ceerno Aliou Thiam no ceerno lemin wini kala baɗɗo hen yiyat inchallahu taala sikki ala hen kadi yimɓe ne gandi sa yi e goto foof fooɗono camil yo ar en andi wonko woni hen honko nafo ɗoni hen caggal ɗum kadi alhamdulillah rabbil alamin en jetti allah en ela ɗum kadi en jetti sokhna hajja nene galle korera kamko kanko ɗen ñagonoma kankone balɗe juɗɗe e cellal duumigal wondude kiisal barke cheikh Ahmad Tidiane yo allah waɗa muɗum kankone ko neɗɗo mo ganduɗa balluɗo en daraniɗo en e alhaaliji foof ganduɗa hana jaɓɓotoɗo hoɓɓe ɗe ɓeɗo hoɓɓe no mbayata hewdi ni alhamdulillah rabbil alamin o ɓami no mbiɗen joni o ɓami kila dayiɗaji ɗi ɓami fuɗɗade heblade kankone ko nden ɓami fuɗɗa nden fuɗɗi heblade kala ko fewno heno fewnama pour hoɓɓe ɓe pour tijja hoɓɓe tijjaɓe ɓe alhamdulillah rabbil alamin ene fewi kono nde wonno sa ɗaminima koɗo tedduɗo kala ko jiiɗa mbiyata ko ɗo somi mbaɗini ɓuuri alhamdulillah rabbil alamin o fewni foof ko fewno heneno kala ko watteno o waɗi en jettinimo allah kankone en ñagimomo duwaw kanko ko ñagi hedto en ñagimomo duwaw en ñagimomo duwaw en ñaginimomo kadi allah enen to almuɗe ñagato ceerno mum ɗo en ñaginimomo ɗon allah ɗum balɗe makko ko ɓooyen arde ɗo ɓooyen tawde sawde mo ɗo en o ɓooya bismade en ɗo en alhamdulillah rabbil alamin ala innahu dhillun wa lahabun wa manhalu cheikh alhaji umrul fouti wi nelaɗo allah ala innahu dhillun wa lahabun wa manhalu لكل البرايا لا عن الحق يوهل شيخ عمر تالوي هو سندد الهادي فليس يوحل أديب خبير بالدواء ليس يزحل حبيب بأسرار قلوب منبوت كان للأصل بجدا سيدنا محمد وكان لكل الكون نجدا وعمدة شيخ عمر بفصاصهم باللطف والأنف نجدة إمام لرسل الله بدعا وعودة وآدم بين الماء والدين ينزوت والإملاء وقد فاق الخلائق بجدة شيخ عمر وجودا لله
بدة شيخ عمر تعالي يهن إليها أكل من نال بدة أقام الورى إلفاق جدا وجدة به يختم الذكر